musidɓe tedduɓe heeɓiyankoɓe Dakar TV officiel wonde sen men Fitirla TV en beltanama no feewi sikki ala joni en jokki tawi ɗo e galle ceerno men ceerno Hammadou Souradio Anne eɗen joddi ɗo goto e seereɓe men mo ganduɗa kadi ko ballidiɗo men e kala saha e ɗeɗo golle ɓamtare kono ko jooɗi ɗo kadi wallodira to banggue jangguinde alqur'ana no nanirɗon nani seereɓe kaaliri Mouhamadou Souradio walla mbiyen ceerno men ceerno Cheikh Talla mo ceerno Abdourahim Talla rahmatullahi aleyhi eɗen gandi ɗo e galle o ceerno men ceerno Cheikh Talla ne dari ɗo darde tinde to banggue jangguin kanko ceerno men ceerno Abdoulaye Anne wallodirde e ceerno Souradio Anne e almuɓe ceerno Allah tawni en kadi oɗo ñalawma hande ko ñalawma alqur'ana ko ñalawma ɓeydare yettingol alluje qaaluno hakke sukaɓe yonɓe machallah ko weltare kono tampere nde ene wooda almuɓe kono ko ɓuuri hen hewde ko seereɓeɓe caggal calmiɗa bandiraɓe gartana en e holi ɓeɗo almuɓe e holde ɓe puɗɗiɗo arde haysoko seeɗa foof kam mbeɗen hejjata e nder yewtere wotere. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ceerno Bayel caggal salmindema e juuradema e kadi kala ɗo konngol ngol yettoro e salminde e juurade e weltanadeɓe e duwanadeɓe kadi e duwaradeɓe e ñagadeɓe e duwaw e hande Allah rendini en ɗo oɗo ñalawma taw ko ñalawma alqur'anil azim alqur'anil karim alqur'anil majid ɗum woni ko rendino en ɗo oɗo sababu e nde ɗo weltare e weytare sukaɓe ɓe ganduɗa ko ɓarannoɓe hande eɓe mbaɗa ko wiyete ɓaari alqur'anil azim ɗum woni ko rendinno en ɗo wa amma kamɓe sukaɓe ɓarannoɓe ko sukaɓe jeeɗi ɗum kamɓe fof noon ko ɗo e duɗal he ɓe jangganno kamɓe fof kadi ko ɗo ɓe dañi suuraji kadi kamɓe fof kadi ko ɗo ɓe naati limto e hijju so wona goto e mabɓe on ari ɗo kene reeni alqur'an jeegom heddiɓe hen goto ari kene fuɗɗi kono ko inde puɗɗogol tan eyyi wadde firti ko ɗo o naati jangge heddiɓene ko ɗo ɓe naati jangge alhamdoulillahi rabbil alamin haaɓe ndeni deftere nde e riwaya warshi ko noonne e riwaya qaluna woni qira imamu nafa ɓe ŋeññi ɗum kadi ŋeññugol moƴƴol e fodde mbawka mabɓe e tinnare mabɓe nde wonno qur'ana ko haala Allah hay goto dañani martaba kam haalde ɗum no Allah haaldi ɗum ni wadde ko barkinorade hen kono noon ɓe barkinori hen kam barkinogol ngol ganduɗa ko kaafi jongol alhamdoulillahi rabbil alamin. tigi to banggue ɓaaro so wiyama ɓetumol to banggue jangde nde tolno holno fotata ɓeetu ha wiye neɗɗo o ɓaari ma fala budda kam riwaya mo janggato aɗa andi jangge woodi ko qira awwalan taw ne jogui ko wiyete riwaya ne jogui ko wiyete ɗariqu e ne jogui ko wiyete qaari on ceerno mawɗo o no mbirata kaari janggato ko qira imamu nafa walla qira hamza kamɓe ɓuura hen koɓe gandi ɗum qira kisa'i qira asim joni noon kanko qira mo jogui seeremɓe o janginta joni mi rokka yerude ha ɓeydo famde min woni qaari o ɓe jogui almuɓe ɓe janguinma ha heewi ɓe guri he riwayaji en ɓen ko min janguiniɓe ɓenne ne jogui ɓe janguini wiyete ɗariqaji joni noon kanko ceerno biyeteɗo qaari o omo jogui almuɓe o janguini wiyete ko riwaya warshi e riwaya qalun enen ga ko ɗum ɓuuri yajde ga konno jogui ha heewi joni noon e qira a biyeteɗo riwaya biyeteɗo riwaya warshi o walla riwaya qalun o neɗɗo o ŋeññi ɗum ŋeññugol moƴƴol omo hunji ɗum minal alif ilal ya'i woni holɗum gila naasi ha bagara walla gila faati ha bagara omo hunji ɗum kunjogol moƴƴol ñawoje ɗe o jangi hen ɗe ko ni ceerno o jangirta kadi omo reeni ɗum e gandi makko he gila faati ha bagara hayso wonko renani he ko seeɗa 75% o fof omo reeni ɗum e gandi makko o yettima e martaba wiyede o ɓaari hol noon qira mo ɓaari e muɗum kanko andi hol qira mo jangganno enen noon ɓeɗo ɓarɓe hande ɓe ɓaari koye qira imamu nafa kono koye riwaya warsi e riwaya qalun so tawi jomum bawka muɗum yettima ɗon kunjogol moƴti yettima ɗon fodde kene wona 75% tajwid muɗum e moƴƴingol muɗum yettima ɗon wiye o dañi martaba walla marhal ɗo ene wiye kaari ɓaari ɓeɗo noon alhamdoulillahi rabbil alamin min cettanimaɓe ɗum e seede muɗum tan koko hewani wadde ni kamɓe ɓe mbaɗi hewno tan ko ceerno walla yimɓe ɗiɗo yimɓe tato keɗono neɗɗo kono ɓeɗo ko ceersiraji an jooɗi ceerno mabɓe jooɗimi duɗal ngal renɓe ɓe foof jooɗi foof kaala yimɓe foof nana de kala ha gayna goɗɗo kadi lomo kadi haala yimɓe fof keɗa ha gayna goɗɗo kadi lomo noon haaɓe gayni ɗum ko seeɗan fagal wondema koɓe wiya eɓe mbawi ko ɓe jangi ɗum ɓe mbawi ɗum so neɗɗo o manki ɗon noon ala on wona ɓarɗo ko ɗum wonana marhal ɓargol e wasde ɓarde ne woodi kamɓe ɓarɓe jeeɗiɗo ɓe
e hen fodde joyo aɗa wawi wiide ko taniraɓe ceerno ceerno Ahmad Tidiane wadde ko taniraɓe Ali Mouhammad Saïd ko noon ko taniraɓe ceerno Hamme Baba eyyi ɗum ɗon ko leçon mawɗo woni ɗum tindini ko gueɗe ɗiɗi nan ɗon woni holɗum deke jangge waɗɗigue e kala neɗɗo gue kamɓe ɓiɓɓe seyranɓe aɗa andi ɗo jiiɗa pouvoir ɗo ko hunde hawnide so neɗɗo accani jogade pouvoir tan ɗum noon so lamɗo so ceerno so galo omo heewi accude janggue kono kamɓe sukaɓeɓe ɓe jiyani ɗum ɗo ɓe goni ɓiɓɓe seyranɓe ɗo ɗon ɓe tawi deke koɓe fotɓe janggude ɓe janggi walla ɗo ɓe tawi koɓe taniraɓe seyranɓe ɗon ɓe tawi koɓe fotɓe janggude ɓe janggi gonga e gonga kadi ɓe mbawi gonga e gonga ɗum ɗon ko leçon ha wonde wona kala neɗɗo yo andu deke ene foti janggude ene foti wawde kadi so fawi ene foti naftude ɓe tawi kadi ko ɓiɓɓe seyranɓe kañumen ene jangga ene jangguina ɗum ɗon woni leçon no fewi e kamɓe ɓeeɗo woni emi rokka hen yeru tan hen goto ko ɓi ceerno Aliou Badara ko tanum ceerno goɗɗo ko ɓi ceerno Bassirou Thiam ɓe gam so kalama ene deƴƴo goɗɗo ko ɓi ceerno Ali Thiam mo ceerno Bassirou Thiam mo ceerno wa hakada ɗum ɗo woni leçon wondema ɓeeɗo ɓe tawani babiraɓe mabɓe ko seyranɓe tan ɓe pawdiri juuɗe e koyɗe ɓe mbi ɓe janggata ɓe goni ko almuɓe no ceerno haaldinani ni ɓe kaɓɓi sentiraji mabɓe eɓe jangga eɓe xidma eɓe golla guesa amen galle mbag kamɓe almuɓe jogui ɗum ɓe janggat gonga e gonga so ndungu ari ɓe dawa e guesa he kadi gonga e gonga ɓe golla ɓe gona almuɓe so galle o foti tenoyde ɓe kaɓɓa saretaji mabɓe ɓe tenoya ɓe dado haɓe tiiɗa deke koɓe ɓiɓɓe seyranɓe kono kadi koɓe almuɓe kadi ɗum ko leçon wonande kadi kala janggowo e wonande kadi kala gonowo timtortoɗoɓe dal ɗum ko wona leçon wonande jomum nam aɗa andi eyyi ɗum ɗon ko addata ɗum sahaji jiiya omo wonde mabɓe Dakar omo jangguina sahaji omo wonde mabɓe ɗo nde wonde kanko ceerno Mouhamadou Siraji Anne guila dawa dawi ko jangui tan o wuuri jangguinowo tan o waɗino noon daawal o ronki dañde tano jangguiniri kono joni o dañi fartagui no jangguiniri ɗum waɗi so woni Dakar ko kanko nulantaɓe yooɓe tawmo toon firtani wonoɓe toon ɓe ko joom niveau ji mawɗi ɓe o nulanta ala joom niveau mawɗo e kakidiɗo tokos fof ne tawmo toon kanko nulantaɓe yooɓe gar ɓe tawmo toon walla no jomum yarata Dakar haaju ni o yoɓe gar ɓe gona e janggude kanko o wawi joɗade o jangguinani omo wiyanno min kanko hay soko ñalɗi so ari so jangguinani o fawgat kanko ceerno Siraji Anne mo wiyanno noon ɗum waɗi o wawa joɗade taw o jangguinani kanko nulanta almuɓe so woni ɗo kadi omo jangguina so imirima galle ceerno subaka o so woni 8 heures fodde tan komo heblito o salligo arta hen o wonata ha 11 heures ɗum ko yawmiyan sona taw ñane ɓuuri wonde ganto gonga e gonga walla ñane ko wayno o sellani walla ko nandi hen dal ziyara ne waɗi galle ceerno deke wadde omo jangguina so woni ɗo e galle he omo jangguina so woni Dakar sahaji so ɓitti ha ɓitti so woni galle ceerno o nulana almuɓe yo tawmo toon o jangguinaɓe toon nde wonde ko ɗum o wuuri ɗum ha woni ko ɗum koye ƴiƴam makko he jeeya omo wiyanno min kanko so jangguinani tan o fawgat ɗum woni ko yillittomo ɗo kadi ala janggowo limto woni holɗum fuɗɗotoɓe Lahdari e yaaɓe ha towi seeɗa jangga Khalilen e janggoɓe Mutimmat fof foti he makko kanko ko yo janggue tan fof o janggi omo wawno wiide defte kakidiɗe ɗe walla lesɗe yo sukaɓe tan jangguin ɗum walla minen almuɓe yomin jangguin ɗum kono ala fof o jangguinat ɗum ko yiddemo jangguinde e jangguindemo kadi holno waɗete kadi e pusdemo almuɓe e dusdemo almuɓe ɓe beele ɓaroɓe saaha fof o ene keɓoɗo e galle ko wayni walla ko ngol o fuɗɗi ɗum meeɗi tan ko wadde galle o kala hitande min dañat ɓaroɓe meeɗa mankude ɗo joyo jeegomo ɗum meeɗa mankude wa amma noon wadde hono oɗo programme ni ɗum kam ko hikka fuɗɗi wa amma duɗal ngal guila ngal artiɗo e galle ko 2015 andu minen min gari e wuuro he ko 2007 mayirde 2006 2007 ene naata nden ceerno Siraji Anne artiɗo mo immi Dakar ha laaɓi o immi noon ko Thilone o rewi Dakar o artiɗo ha laaɓi min gonno ko nder wuuro to on saaha kam ɓaretano ko kono guila min gartiɗo e galle he 2015 duɗal ngal meeɗa wasde dañde ɓarɗo kala hitande ɓarɓe joyo jeegomo wo amma noon wadde ɓaral hono ni almuɓe ɓe defto taw ko ɗo ɗum ko hikka fuɗɗi hikka noon ɓarɓe ɓe koɓe jeeɗiɗo kono duɗal ngal meeɗa wasde dañde ɓarɗo ɗum guila dawade ngal dañat ɓarɓe tan ceerno meɗen gandi ka jogaɗo haaju no fewi ceerno nani haali ko ceerno Siraji Anne o wi joguiti golle ko ceerno Ablaye e ano minen ceerno Ablaye kam nde sahani ara majja fodde lewru lebbi ɗiɗi hajju eko nandi hen wayde tedde ndi fof ko an machallah emin gurdi ɗo e ikram emin gurdi ɗo e teddugal emin gurdi ɗo kadi e newuya min woni mawɗo duɗal ngal min jangguintaɓe kamɓe almuɓe ɓe foof kono Allah ne nawnani kam e nder mabɓe ne jogui joom suuraji en ɓe mankata ɗo nogas e duɗal he taw foof ko renɓe alquran no gurdumi e mabɓe guila noon to sifa gonka ka e jangguingol to banggue jangguingol ngol goto toon mbiɗo rokki ɗum baydaji seeɗa taw hattamo jangguinde hattamo kadi janggude hedde jeegomo jeeɗiɗi so heewi jeetata
omo wadda e maɓɓe omo tindinaɓe walla omo heɗanoɓe omo dursiranaɓe omo toppitoɓe omo windanaɓe omo wadda e maɓɓe dal rokka ɓe haqqillaji taw ɓeɗo ko an tan zeeri ɗum goɗɗo nomi rokka ɗum joyo walla jeegomo on nene topiroɓe en goɗɗo ne joyo jeegomo hatta noon foof min topiri subaka o mi arat ɗo no 8 heures walla 7 heures mi wonda e maɓɓe ha 11 heures mbeɗa huufi hunde kono kadi ɓeɓe kuufi ɓe ɓenne kadi mbeɗa huufi ɗum mbeɗa ƴeewno ɓe gollodirta e maɓɓe kamɓene eɓe gandi holno ɓe gollodirta e maɓɓe minen fof emin ballodira e golle he kikiɗe o ko noon min gurdi hen jamma o ko noon min gurdi hen deke wadde no gurdumi almuɓe ni ko min hooram jangguinde kono minnen kadi ɓe jogui doole ɗe ganduɗa ɗen kadi to jokkiti golle ɗe woni kamɓe renɓe ɓe goto fof ne jogui almuɓe jeegomo ha jeeɗiɗi ha jeetata ɓe wallodirta kanko windantaɓe sarantaɓe heɗantoɓe dursirintaɓe fof kanko waɗata min komi wiranmo tan waɗir ni walla sahaji mi wiya ko ni ɓuuriri waɗir ni walla oɗo min donki yo waw ceerno Cheikh holno mbiɗami yo oɗo mbaɗanen mo ni oɗo min mbaɗini min donki yo wawde min change kadi mbaɗen mo ni min ko ɗum wonani kam hen kamɓe noon mawɓe renɓe ɓe kamɓene eɓe jogui alluji mabɓe yawmuñam ɓe bindat soɓe bindi kamɓe ɓe gadda mi sahranaɓe mi reftinaɓe kamɓe jangguinta koye mabɓe koye mawɓe ɓe jaaha ɓe gona e fiide daaɗe eɓe jogui darsuji e cersiraji kono eɓe jogui darsuji kadi goɗɗi e am ɗinnene kadi ko min jangguintaɓe ɗum gaga darsuji cersiraji joganiɓe ɗi ɗum nen mi wona e jangguindeɓe deke minen fof min kuufi duɗal ngal e min gurdi kadi e sifa kadi muamala duɗal ngal ɗum nene kadi ɓe padara ha ɓe mbiye mbaɗe hunde pitte galle walla jeehe tenoye walla gadde leɗɗe walla ko nandi hen ɗum ɓe patta ha mbiya ɓe gandi tan ɗum ɗo koko waɗete tan oɗo ñalawma ɗum ɗo koko watte oɗo ñalawma ɗum ɗo ko watte ala yamirde ɓe mbaɗat ɗum tan alarba foof noon min mbaɗa conférence e duɗal he duɗal ngal foof ara e nder salle he min jooɗo guila e sukaɓe ha e renɓe ha e mawɓe min ciftodira e nder koye amen gueɗe ɗiɗi tan min ciftodirta ko faati e jangge meɗen ko faati e gonka meɗen mi kaala hen ko yaaji ɗum ɗon nen kadi ɗon e alarba artude kadi taw duusiɓe no feewi hay hen mo ganduɗa ko jejjiri o walla ko nandi hen ko neɗɗo belsidino ɗon e alarba o artude ko haalna ɗon ko ɗum duusammo no feewi noon min goniri e duɗal he ha oɗo woni heeɓi falillahi alhamdu wal minna guila ɗo ɓe mbiyanno janggueɓe porté haaɓe jiiɗi jangde nde kamɓe garanta koyeɓe beele ko waali wuuro wiite walla waali ladde ɓurɗo hewde sambo nanɗo ɗemɗe kewɗe wonɓe jiimi ɗo nanta hay pulaar ni e duɗal ngal e ngal waɗi foof kono ɓuuriɗo hewde ko waali wuuro en e ngal waɗi waali ladde en pecce tati gonɗo e duɗal hene pamirta ɓe ganduɗa ɓeɗo ko ɓesgu ceerno woni galle ceerno ɓe ko ɗon tan goni e duɗal he ɓe kotat galle ceerno noon ko alarba kikiɗe so ɓaari ɓe jaaha eɓe ganduɗa wona ɓesgu ceerno kono ko ɓiɓɓe ceerno ta banni yan woni ko ceerno rokkaɓe jinnaɓe mabɓe battiɓe koye juuɗe ceerno walla battiɓe koye juuɗe ceerno Mahamadou Siraji Anne hankkadi ne wattiɓe ɓiɓɓe muɗum ɓe kam ko ɗo tan e galle he goni ala alkamis ala aljuma ala as ɓe ko ɗo tan goni feccere tataɓire nde ko ɓe ganduɗa ko waali wuuro en ɓe janggat tan so ɓaari koota ɓe noon ɓuuri hewde e duɗal he kamɓe noon waali wuuro en ɓe e kamɓe ɓe ganduɗa ko ɓiɓɓe ceerno kono ko ɓiɓɓe ceerno tan ɓe ceerno rokka wattiɓe ɓiɓɓe muɗum e ɓiɓɓe ceerno ɓe ganduɗa ko taniraɓe ceerno kamɓe fof kam dendi ñawore e banggue janggue e banggue gonkaka e banggue muamala o ko gueɗel gotel tan ɗum waɗi ɗemɗe ɗe jeetaɗe malinaɓe ɓe kalɗa ɗo ɓe walla immoriɓe Guinée walla immoriɓe Casamance ɓe ɗum woni ko nanta ɗen ɗemɗe ɗe kalɗa joni ɓen fof almuɓe nanɗo e duɗal he ɗum waɗi almuɓe ko pecce tati gonɗo kono sa welama mbiya kadi ko pecce ɗiɗi eyyi ko ni min goniri ɗo kamɓe fof noon ɗen ɗon pecce tati ɓe gurdi e duɗal he ko sifa goto woni holɗum koko janguete koko gollete halas goɗɗum ala beele wona jokkodiral gondugal hakkude ceerno Abdourahim Tall e ceerno Hamme e Fuladunaɓe Guinénaɓe Malinaɓe arti ha ɗo naam ɗum wonat hen tan saabu ɗum ɗon waɗat tasir tan ceerno Abdourahim Tall ɓe o janginno e hatta censira Tall oɗo ɓe janginno taw ko ɗo e diwan he jeeya ha e guinéji ɗi hay ko nandi hen ɓen hewɓe mabɓe gaddi ɗo ɓiɓɓe muɗumen hewɓe noon guila e sukaɓe ha e hakkidiɓe ɓen ɓiɓɓe muɗum en nanɗo nde wonde kadi hewɓe mabɓe gondino e ceerno Mouhamadou Siraji Anne to Thilone ɓe tawimo toon surtout sakiriɓe ɓe ɓen koye muɗum kadi sababuji ɗiɗɗi foof nanɗon woni holɗum eɓe mbiya eɓe gandi ko ɓesgu ceerno Abdourahim Tall wonɗo kono kadi eɓe gandi ko almude ceerno Abdourahim Tall wonɗo ceerno mabɓe kadi hen banggue wonɗo ceerno Mamadou Siraji Anne woni ɗin sababuyeji fo nanɗo ɓen ɗon foof guitti ɓiɓɓe muɗum en kadi gartirani ceerno Mamadou Siraji Anne ɗum waɗi ɓen ɗon ɓiɓɓe mabɓe ne kewɗo e duɗal he ɓe ganduɗa koye diwan he jeeya Casamance walla Guinée Bissau Guinée Conakry e ko nandi hen eɓe teski on ɗon sababu kamɓene ɓe gartiri ɓiɓɓe makko yo jangguɗo ɓe jangunoɗo ɓennene nanɗo alhamdoulillahi e duɗal he eɓe joni ceerno sinno ko saago sukaɓe Medinaɓe foof jogoɗo ko éducation mo almuɓe jogui guila e koltuji ɗi ha e tampande ɓurano ha e yaaden durtino ene weddo daade ko ɗum woni ko wonno fandare ceerno radiallahu taala anu kono saaha elle a yaahade beddaje porta e woni yimɓe ɓe ganda holko woni fandare jeeyaɗo Allah ceerno mawɗo radiallahu taala guila e ɓornude ha e yaaduji ha e gueɗe goɗɗe beele Madinaɓe ne gadda ɓiɓɓe men
kadi onon seereɓe teskiyaji mon to banggue jangde nde beele jangde nde no jiɗirɗon ni eno cikkirɗon ni oɗon dañir noon walla yarani noon walla holto caɗele ɗe ketti koye ɓiɓɓe ɓe walla koye jinnaɓe ɓe caɗele ne goodi caɗele meeɗa wasde wodde kono caɗele ɗe haqiqa tan ɗe gonani e ɓiɓɓe ɓe saabu kala ko woni e sasa kañum seɓata bowal caɗele ɗe goni koye ceerno bayel koye jinnaɓe ɓe ɗum addi ha woni seereɓe jangguinoɓe min hooram kaala o ko hen jeeyami mi yiɗano noon waade noon kono komi ƴoñaɗo e waade noon somi dañi almudo madinaji janggo surtout taw ko ƴaftiɗo seeɗa mi softata e wadde makko doole woni holɗum ɓe gona janggoɓe neɗɗo o janggata seeɗa so heewi hawtinnima woni e duɗal ma lebbi jeegom jeeriɗi nanata ko yeehi Dakar o acci janggue lewru jeeɗaɓiru ndu walla so woni ɗon ha woni hitande a wayrat a yiyanimo tan ha wi o faati duɗal kaari ɗon so woni ɗon seeɗa o acci janggue o fayi Dakar o woni golloyowo ɗum addi sukaɓe madinaɓe éducation ne manki janggue ne manki ɓe gona e jiiɗa noon yettade ɗon kono eɓe manki softande janggue gue ɗum addi noon seeɗaɓe jangguinoɓe hayso wona foof walla hayso ɓe kaalani nde wonde ko woni nder ko kañum haalata ko woni bowal ko ɓe ɓurata softude e jangguinde ko wonɓe caggal wuuro ngo saabu sa teskima sa waddi muqabala jeeyaɓe wuuro heɓe eɓe jaaka e wuuro heɓe to banggue needi noon kalanmi elle ɓe jaaka e wuuro heɓe ɓurata jogade needi e dow jeeyaɓe e wuuro heɓe waɗi noon ko gotel e gueɗe ɗiɗi gueɗel premier guel jinnaɓe ne wawi taw ballani hen banggue ɓe dokkani sukaɓe éducation ha sukaɓeɓe ɗum waɗi e mabɓe tasir ɗum battine mabɓe cikka ko noon wurdete taw wona noon wurdete gueɗel ɗimmel guel yoga e seeranɓe kadi ene poti wadde juhdu ɓe pindina sukaɓe ɓe balla sukaɓe taw wona neɗɗo o yo janggu tan so ɓaari tan o yaaha o anda ko masalan o jangguinaka e hunde dal neɗɗo way kono leydi ni a awat hen cooña daña ko barkini sa awani hen ndiyam toɓa hen huuɗo ɓoola fuɗa hen wona naftoraka haqqillaji ɗi gona wiide hen banggue seerenɓe ne jogui hen masuliya timmuɗo hen banggue jinnaɓe ne jogui hen masuliya timmuɗo kono ko ɓuuri wawde janggude kam ko sukaɓe caggal wuuro ngo kono ɗum fo e wade noon sukaɓe wona e bonnedi koɓe pindinaka tan so ɓe pindinama ɓe gandinama tan ɓe pinat kadi ɓe gandat seede muɗum tan min nde puɗɗoromi wadde ɗo ko mbimami kala alarba mi waɗa e mabɓe conférence min jewtida premier ne sattuno seeɗa kono ko sakiri ko ɓe paami ɗum pamgol moƴƴol ha woni joni ko kalanmiɓe ɗon ko kamɓe ɓuuri kam yidde ɗum kamɓe ɓuuri kam yidde janggue ɓuuri kam yidde adab o ɓuuri kam yidde foof kamɓe ɓuuri yidde te ko min ɓurnoɓe ɗum yidde kono ko min waɗi ɗum e mabɓe ay ɓe datti kam hen deke so ɓe pamminama tan ɓe pindinama ɓe garat hen no ɓuuri no jortorani ko ɓe pindinaga hen ɗon ha heewi beele onon seereɓe wasa taw oɗon goni ngal ɗon jaɓɓal yidde heɓɓitade yontande nde saabu oɗon gandi goto foof ene yiiɗi ɓiyum reena alqurana kono noon won hen toppitta ko wayno bayel mbayni ne jangguinane yahata to ceerno namdata ko ɓiɗɗo ummo tan wiye janggo yeehi yahani beele oɗon gone ngal ɗon jaɓɓal yidde heɓɓitade saabu won hen ko ma balle gandine waɓenaɓe gonga ɗum ɓuuri hande duuɓi ɗiɗi e min e ngal ɗon jaɓɓal yidde heɓitade sukaɓe teskade nde wonde so janggue ala e rendo needi ala e rendo gon rendo ngo moɗere ha laaɓa ngo ñamira ha laaɓa gon rendo wawa wadde hay hunde emin jii ɗum emin coyni ɗum ɓuuri hande duuɓi ɗiɗi koye ngal jaɓɓal min goni emin noon jara hen seese nde wonde ko teddi sa wiya ron ɗum lawol goto tan keesima heelat jara hen seese mbawa rondade ɗum kono hay ɗo ɗo kaldiren ɗo hande emin jogui yewtere renno emin jogui bureau batu momin mbaɗata kikiɗe foof koko fati e ɗen ɗon gueɗe ha sukaɓeɓe mbawa janggude ha sukaɓeɓe mbawa jogade needi ɗum waɗi emin e ngal ɗon jaɓɓal konngol am saket tan ko en tinno enen jinnaɓeɓe e seerenɓe ɓe ganden dongal men ko gotal koye sukaɓe goni yimɓe tan soɓe goni yimɓe ɓe jibina yimɓe ko neɗɗo jibinta neɗɗo soɓe gona yimɓe ɓe jibinta yimɓe jibinta ko kulle neɗɗo no wona neɗɗo taw wona neɗɗo e noon no jiɗɗe goyeɓe goni yimɓe alhamdulillah assalamu aleykum ɗum noon tigui bandiraɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Firtil TV e gardugol Alaji Baba Galle Diallo baragal ngendi e waldi muɗum kono kadi hay Daka FM walla Daka TV officiel en beltimini no fewi eɗen gonnoɗo e ceerno men ceerno Cheikh Talla mo ceerno Abdourahim Talla rahmatullahi aleyhi kono kadi eɗen beltoro kadi e yiɗɗo jinnaɗo men hono gonko Asmaou ceerno en gandi o tawtorama ñalawma o kanko e délégation gimmiɗo to Thilone ɓe gimmi ɓe gaari ɓe kawre oɗo ñalawma waɗi weltare monde ɗum noon sikki ala ɗum woni ko garno en ƴettude hande e galle ceerno men ceerno Hamadou Souraji Anne calmini noon kanko mawɗo galle ceerno Souraji ceerno Ablaye Anne e dendagal wallidiɓe ɗeɗon golle ha e ceerno men ceerno Cheikh Amadou Tidiane Talla a jarama no fewi Allah yo moƴƴere min calmini Talla ha to Sinthiou Bamombe ha to Thilone Jeeri no heewi wade nokku gandal nokku Oguirɗo gandal no heewi wiyede ni ko université waliyaɓe ɗum ne laati ne lafti sanne Allah jarama on jarama ha saaha goɗɗo